Assalamu alaikum bandiraɓe yewiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Toubar ɓuurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouridina Hamad Aliou e nder makko en juurima ɗon dendagal seremɓe furankoɓe jetti Allah kadi hande nde Allah hokken cellal hokken coftal ha mbawɗen nade joɗanade ɗo bandiraɓe émission men min gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel moon baɗiraguel boniraguel moɗon dewel Sali Dia debbo ma Agnam Liduɓe Lidou bani buuɗi sippatoroɓe sippata jaam li he waɗan ɗon hande noon ko émission nder émission ngaji ko émission spécial par ce que Sali Dia arti tigui e jeeyumum e jeey bammum so tawi on jii oɗon environnement oɗon gandi gonɗon koye Fouta Coumbaro mboɗomi ɗo e nder Agnam Liduɓe Agnam Liduɓe no mbaɗa oɗon gowi nande ɗum e ɗemgalam e kala saaha mi wi on Agnam Liduɓe Lidou bani buuɗi sippatoroɓe sippata jaam li hande ko Agnam Liduɓe tigui gonmi mboɗo ari wattude émission Debbo Africa e rewɓe lidunaɓe rewɓe dariɓe ɓe ganduɗa wona rewɓe yatirɓe caggal ɗo ganduɗa kalɗo wiyete debbo dariɗo debbo jontaɗo rewɓe waɗɓe brave ma tawi ɗo e nder Agnam Liduɓe Agnam Liduɓe rewɓe ko rewɓe tinɓe koye mumen ko rewɓe yiɗɓe liggade ko rewɓe yiɗɓe wonde ko rewɓe tigui dariɓe ene balli woɗɓe mumen ene balli sukaɓe mumen ɗum tagui hande min gari ɗo e jardin mo ganduɗa ko jardin ndema ko ɗo e nder Agnam Liduɓe taw ko jardin mo ganduɗa ko ɓiɓɓe lidunaɓe foof kala ɓiɗɗo lidunajo gonɗo ɗo e nder Agnam Liduɓe ene jogui ɗo plan muɗum so fini kadi ko ɗo dawat so dawi kadi wonko dañata ɗo kadi ene arta ɗum e nder galle muɗum donc ko wiide enen fof eɗen gandi hay leydi wotiri wawa ɓamtade so wona ndema hay diwan goto wawa ɓamtade so wona ndema ko ɗum ɓiɓɓe Agnam Liduɓe paami ko ɗum tigui ɓe paami ɗum tagui ɓe mbi kamɓe ɓe patta hen laamu ɓe patta hen hay goto ɗum tagui jardin oɗo Agnam Liduɓe ene jeeya e jardin ngaji ɓurɗo mawnude e jardin ngaji oɗo diwan mo gonɗen e diwan mo Bosoye donc hande en gari mami hollu on mon jii rewɓe no ɓe ndemirta subaka soɓe pini kamɓe foof soɓe dawi ɗo kono noon hande kadi min dañju yewtere e présidente mo ganduɗa ko présidente rewɓe biteɗo Houleye Demba Ba ko ɓiɗɗo Agnam Lidunajo ko ɓiɗɗo dariɗo kala kadi ko nani e ɓamtare ɓe faye diwan o guila ONG uji hay foof omo ara o waɗa feere o jokkodira e min beela mo addana ɓiɓɓe Agnam Lidunaɓe taw ko rewɓe mbawa naftorade wadde jeehen bon ko ɓoyani ko ɓe neldi min ɗo hade machine goto ko broyeur wiyete o ƴakkata ko leɗɗe o machine o ƴakkata ko leɗɗe so ƴakki leɗɗe ɗe ƴetta mbaɗa e nder palŋuji kañum woni ɗo kañum gurnomi ɗo ñanden ko ɓoyani ko machine o unat ɗum so ɓuuni mbaɗa ɗum e nder palŋuji ene moƴƴi kadi e ko remata ko quoi ma rampil ɗum waɗi ko rampil engrais o hankkadi wurtina leydi ndi e ɗum tagui mbanmi ɗum wadde so tawi en paami ooli e yiloyade engrais ene waɗe jardin ko samar ko e nder leɗɗe ɗe ko ɗum tan ko engrais eyyi no woodi ko samar ko tan ko engrais kadi leɗɗe ɗe mbaɗaɗe ɗo ɗe kadi fertilisant ji kurtinoji leydi ɗi ko kañum kadi taƴata nanna e machine o una ɗum sa uni ƴetta mbaɗa e palmuji kadi aɗa wawi kadi unde kadi dokka kadi jawdi ma ñaama machine ngaji hol addan ɗum machine ngaji addan min ɗum ko kawma men Samba hen wonde partenaire uji kamɓe gaddani machine o machallah oɗo ɗum ɗo ko awa ɗo ko holɗum awa ɗo ko kanje gonɗo gombo gaysel gonguel ɗo ni jibinama ha paari nani donc keddiɗi jibinani kono so jibinama ko ni wayata ɗum ɗo ko fuɗɗi tan oɗo palang noon ko palang liggaɗo ha paari waɗa ko asafa luggiɗi ko leɗɗe cakki less waɗa huuɗo waɗa dorde artira hen leydi o joni ko ɗum ɗo makko ko fewna ha paari ara tan dosa
tagi wadno wayni no way bawlude wadde oɗo palan ko palan wuro ngo fof wona neɗɗo goto jeeyi ɗum oɗo palan ko palan wuro ngo fewni ɗum o min toppito ɗum ɗo o wi ɗum ɗo kadi ko kani salade donc on jii kani salade e nder Fuuta Tooro paaɗen ɗo ko lekki papaye woni ɗo wadde noon jardin Agname Lidoɓe ala ko ala ɗo papaye on jii o fuɗɗima fiindude donc fayi koye jibinde machallah ɗum fof ko nder Fuuta meɗen gonɗen Fuuta Tooro ɗo e diwan Bosoye e commune des Agname wuro ne wiye Agname Lidoɓe oɗon kewi nande mboɗo wiye Agname Lidoɓe Lidoɓe bano buuɗi sippa Toroɓe sippata Jamli ko hen guittuɗa joni on jii donc jardin o woni mbimi ni ko jardin nder jardin en waɗi côté mo ganduɗa waɗi ko côté mo ganduɗa waɗi ko ɗum ɗo wuuji waɗi ko palan uji mum fo e palan uji muɗum kañum remata ko dañi fof kañum jeyani hoore mum en waɗi côté mo ganduɗa ko jardin mo ganduɗa ko wuro ngo fof rendi ɗum en waɗi côté mo ganduɗa ko vertige tan mbaɗi hen ko leɗɗe ɗe ganduɗa ko leɗɗe gurnoje leydi leɗɗe gaddoji ɓuɓri leɗɗe ɗe ganduɗa kadi ma wurtin leydi ndi walla kadi palan uji goɗɗi ɗi kadi beele lijumo on wawa wurde en waɗi kadi côté goɗɗo oɗo côté joni momin goni wonen nan ko leɗɗe limoŋaji en e leɗɗe mango en ko leɗɗe ñameteɗe ɓoli goni ɗo donc on jii jardin o nani onon jiiri guito moɗon wadde oɗon gandi ɗum ɗo ko nafoore mere ɗum ɗo kadi ɗum woni ko nawrata leydi yesso so tawi Sénégal naaɓe wuuro foof waɗino ni mboɗo sikki hannde men jalta hokkere nde gonɗen nde men jalta nguleyki gonɗen ki men jalta calɗen gonɗen ɗe par ce que eɗen gandi hay leydi gotiri hay diwan goto wawa ɓamtade sa ndema eɗen mbaynodira e coordinateur meɗen Oumar Adama Ly Oumar Harouna Ly konngol ma cakkitingol émission meɗen Debbo Africa émission mo ganduɗa ko mbaɗo valoriser rewɓe yaltin tan ko darde rewɓe anne aɗan ɗo e nder jardin mo ganduɗa aɗa wallodira e rewɓe hol konngol ma cakkitingol hol kadi message mo mbatta lancé e état o par ce que enen kam ken dariɓe ha paari woni ko haal premiére ko weeli wallude ko duudotoɗo weeli jinggan ko duudotoɗo wona biyo goppe o warami donc enen en paadani ha laamu ara eɗen e lawol kono eɗen gandi ha laamu ngu eɓe kaala haala ndema foof hol message mo mbattaɓe lancé bon on calminama on beltanama kadi ononne min jarnima on darde mon no fewi on ni henene kam vraiment weeɓani ko mbasirtomi kam laamu ngu yoɓe mbattu e ndemaji ɗi hakkille surtout noon Agname Lidoɓe kam so Allah ala ko yiye laamu haydara ala hen ko yi rewɓe ko dariɓe kañumen ko dariɓe tan yoɓe mbattu hakkille ɓe balla ɗumen no fewi ɗum woni ko mbasirtomi ko onon noon jarama no fewi merci bandiraɓe yeɓiyankoɓe piindi ha joni eɗen émission meɗen Debbo Africa woni no mbiɗen ni hannde gonɗen koye Agname Lidoɓe Lidoɓe bano buuɗi sippa Toroɓe sippata Jamli wadde hannde garmi tigui koye jeenenam jeey babam kono noon garmi tigui koye wuuro mo ganduɗa ko wuuro rewɓe dariɓe tiiɗɓe ɓe ganduɗa susɓe sasɓe guila ko ɓooyi famɓe tawno woni ko mbiɗen ko guila nani enen fof eɗen gandi hay goto wawa yaade hay goto wawa ɓamtade wona diwan wona leydi mum ko wona e ndema kamɓe ɓe paami ɗum tagui kala ñande ɓe pini koye oɗo jardin ɓe goni eɗen ɗo noon e lekki ko ganduɗa mata o yama hewɓe ni gandano ɗum walla ni furankoɓe hewɓe mbawa andude ɗum kon ekkinɗo e nder Agname Lidoɓe kadi gon paam kala ko miijiɗa e nder ndema kala ko remete nanɗo e nder oɗo jardin kono noon eɗen kuccodirɗo walla eɗen cawdirɗo e nene meɗen woni no mbirɗen guilnane présentation o présidente rewɓe mo ganduɗa guilay ONG uji hay fo kala ko yi ɓamtare e rewɓe ne naata hen addana ɗum ɓiɓɓe wuuro ngo woni Houleye Demba Ba kanko dokkiren konngol o salmina bandiraɓeɓe o waɗa men présenté dariɓe ɗo ɓe waɗa men présenté lekki ki sen paari naato e nder inchallah mbawen waddude makko yewtere yanje mi salminima mi juurimama nen Houleye bisimilla ma e émission meɗen Debbo Africa mi salmitima nenam mi salmini on min Houleye Demba Sara Bouɗi Coumba Ceydil mi salmini on dendagal eɓe gondumi ɓe gondumi ɗo ɓe ko rewɓe fulɓe ɓe ganduɗa wiyoɓe mbimi ɓe ganduɗa aduna jayani ɗumen koye doole mumen e caggal worɓe mumen keedi
e caggal ɓiɓɓe mumen ndema ka wonnan ko fina tawa gila min pini koye ndema min pini o nde tawno ko fina tawa neɗɗo wuurata kadi taw wona e ndema on ala bawɗo ɓamtade kadi taw wona e ndema ɓeɗo ɓe jiiɗa ɗo goto hen fof inde muɗum e yettode mum en kaal oɗo wiya ko Ummul Coumba ete ko Touré Mari Hamidou yetta ko Ly Aissata Urdi yetta ko Ba oɗo ko Mayram Samba Yaya on kam ɓeɗo gandi ɓi chef de village ɓi Samba Yaya joom guuro oɗo ko Houleye Hammady Ndiaye ɗo jeeya nan ɗo Farmata Alassane Sow ko ɗo jeeya Kardiata Mamoudou Déme nan ɗo Aissata Moussa Keita nana Mari Keita nana minen fof ɗo min goni coordinateur amen noon momin jawani e Ramata Moussa Doɓale Moussa o Aissata Yaya Ly minen ndungue ceeɗe dabbunde ko ɗo min goni coordinateur amen nani oɗo mo ganduɗa ko gorko mo yawaki rewɓe ko ɓiɗɗo kadi no bayi kono mbaɗani ko ɓiɗɗo mo ganduɗa kala komin mbaɗi ene yaadi hen kala komin mbaɗi ene wawi muñande min mawɓe sukaɓe anan hande dental fof wondude rewɓe sukaɓe ɓuuri musde wondude mo janggani ɓuuri hamnade tawde ko waɗi ko wiyata kone moƴƴi tawa anda ko moƴƴi anda ko moƴƴani ene muñani min ene yañani min kala komin gandi e komin ganda emin kalda e muɗum kadi watta min e lawol ko andi hen fof ko anda hen fof min namdo hamin ganda minen ko ndema tan woni gu amen ko ɗum woni ɗo min jahani to min jahani ga ko Allah e nelaɗo sagataɓe lidunaɓe gardugol Samba Touré mo wona haside wona naafigue wona jiɗanɗo galle muɗum tan woppi bandu men ko jiiɗa ɗo ko remate ɗo ko ndema ko guura yimɓe e guura jawdi ligguimo ko yimɓe ñamata huuɗo ko jawdi ñamata ha tengtino e ngoɗo wasango no wiite mi anda no ko wiyete gandi ko huuɗo jawdi wawa haalde farais coordinateur on wayi artanden hen coordinateur mbiya ɗum Nema walla Maral Falfa Maral Falfa o beele wonko wawi ñam ɗum goɗɗum ko wona jawdi walla ko jawdi tan ñamata ɗum jawdi tan ñamata ɗum nayyi en baali en ɗum tan ñamata ɗum kam e ko nene meɗen Ummul Touré o wi wonko kiɗo lekki ki jiiten ɗo caggal men Maral Falfa mbiyata ɗum wasango mataw e Pulaar hewɓe ɓuuri andu ɗum tan ko jawdi kono win waɗi nafoore wonde ko wona jawdi o artanen hen ene waɗi nafoore wonde ko wayno asmo so tawi aɗa wondi hen a addat ɗum pasna aɗa yara hen so tawi ko asmo aɗa wondi hen ene safra ɗum asmo tawi aɗa wonde asmo a ittata beram refi he ɗi itta hen seeɗa nawa pasnoya a fasnat aɗa yara so Allah yanti hen ɓe mbiɗa itta ɗum aha emin jogui ɗo kadi lekki gorki ene wiye temedere koye guesa he fuɗi temedere koye guesa he fuɗi ene safra reedu musoru ene safra reedu dogoru nani koye guesa he tan fuɗi ko fini tan fuɗi walla onon gawi ɗum min gawani nani ko Allah addi nani wiyete ko temedere nani ene safra reedu dogoru ene safra reedu musoru sa wonde reedu dogoru a yahata dispensaire a itta hen caton nawa lawƴa ha laaɓa pasna ha fasa dufa ndiyam puram yirɗam desemo sa fasni jara hen sa yari hen laabi ɗiɗi walla laabi tati a serte reedu dogoru walla reedu musoru nani wiyete ko temedere aha ardi koye waame ko Allah addani min tan ko fin tan fuɗi min gawani joni noon onon holno gandirɗon ko wiyete ko temedere holno gandirɗon kadi eko waɗi nafoore kadi premier fois ne jiɗon nde beele on jaggan tan ko huuɗo ko ganduɗo haalani min hono biyeteɗo Yaya Ly Yaya Hammady Ly gonnoɗo yo yurmede Allah wone makko e Bocar Ly on yo yurmede Allah woni mum wonno ko Mali ko kanko kamɓe kaali lekki ki no wiyete machallah wiyete ko temedere ene safra reedu dogoru ene safra reedu musoru min e hooram mi waɗi ɗum dañmi hen jaam sukaɓe amen ne mbaɗi ɗum dañi hen jaam ɗum tagi kalɗo e wuuro he bi reedu ne muusa walla ne doga min mbe ɗum ya addoye jardin to lekki temedere ki pasna aɗa yara hen anne kadi min jettima no feewi Seydi Dia min beltima min beltanima Allah min beltani mama e ko gadduɗaɓe ko aɗa wawno andude eɓe mbawi ɗum aɗa wawi ɗum gona toon mbasa addudeɓe soɓe gara sa addanoɓe minen min ganda eɓe ɗeɓen toon min jiyataɓe kono ko an woni sababu o yo Allah junnu sababu yo Allah junnu sababu yo Allah hokke ko jiɗɗa ko e dow jaam
yo Allah yoɓe moƴƴere a tinnima a yonni wuro ma aɗa wawno andude ne woodi jogoɗa kono kanna toon mbiya ala ko wondima e wonɓe gaaɓe min jetti Allah noon min jettima kono ko jiiɗa ɗo e guesa he kala palang mo jiiɗa ɗo en jogui joomum ko min 100 neɗɗo e 90 minen pinata emin dawa ɗo e guesa he robiñaji ɗi ko robiñaji 100 pawɗo debbo fof koye robiñ mum ɓen jogui ɗiɗi ɓen jogui goto so facture aji gari goto fof yooɓa facture mum ko mawɗum noon min jetti Allah e nelaɗo Allah min jetti Cheikh Tidiane Sarif rabbi allahu anhu min jetti ɗanniyankoɓe amen min jetti Samba Touré no feewi kala ko yiyaɗo ko Samba Touré waɗi min ngala e laamu gueɗal laamu ala ko waɗani min ɗo haydara minen ko kamɓe ɗanniyankoɓe amen tan partenaire uji ɗiɗo forage uji fof ko partenaire uji mbaɗi emin ga gasa forage goɗɗo ko jardin o emin jogui joni ɗiɗi liiɗo ɓene yaara e setoji ɗiɗi nana tataɓo nanɗo ɗum ko mawɗum min mankaka ndiyam so wonto ndiyam manki minen min mankaka ndiyam yimɓe fof ne haawi ɗumen hono jardin darorto waɗa debbo fof e robiñ walla robiñaji ɗiɗi somin kaali ɗum e guure goɗɗe ɓen mbiyata ko Allah de andi to ndewɗon wodani jeddat so wona garɗo ha yi goto fof wiyata ko ɗum wawa wonde ma gara ha ɗo jiya nde ganda ko gonga min jetti Allah noon min jettiɓe anne kadi min jettima yo Allah yoɓon moƴƴere min jetti kadi sagataɓe worɓe arduɓe e maɓe min jettiɓe yo Allah yettin cagatagal Allah junna balɗe moƴƴina battande yallah hokku en taweɗo saaha mo wuuri eɗen ɓeyden ustaki wassalam jarama Seydou Touré woni en jii ko wiya ko eywa eɗen gondiɗo e nene meɗen aussi ha joni woni no mbiɗen gonɗen koye Agname Liduɓe wadde noon gondiɗen ɗon ko yummiraɓe meɗen tan e goggiraɓe meɗen e mawniraɓe men wadde wona hoɓɓe meɗen kono kadi ko rewɓe dariɓe woni no mbiɗen ni enen kadi ko fierté meɗen en tant que ɓiɓɓe Agname Lidunaɓe jiddude ɓeɗo par ce que wona guure ɗe foof mbayi hono ni on jii koɓe kaale e oɗo jardin ko e ɓuural ngal Allah waɗa e jardin o ha Allah addaniɓe ina lekki ki ganduɗa wona kamɓe gawi ko Allah addaniɓe taw kadi en safra sikki guila fuɗɗi faade joni mata so tawi on keɓano hen suturu moɗon on pinata ñande fo ɗon dawa kono mata oɗo jardin hande wonɗo heedi moɗon nene wallahi tardé wonɗo heedi min calmini on min daari jammon min mbi on kadi bisimilla mon kadi e wuuro he min mbi on kadi bisimilla e sardin he onon arɓe ɓe hajja ko mbiɗa are gendi wuuro bamma ko wallahi are gendi wuuro bamma liide e bali buuli sippa jamle e paate jamli are gendi wuuro bamma ɗo yumma e bamma fof ko ɗo woni sosan mumen ka ɓiɗɗo moƴƴo basorɗo parnorɗo hajja am kumba mo humbani salamatama kumba mo humbani aɗa yiiɗi wuuro ngo aɗa teddini wuuro ngo ko jiiɗani ko dadduɗa e ladde gadduɗa foof jiɗɗa ko yo hooti wuuro ngo hande ko an woni hande funnere Samba Touré nawa e ladde gartira e wuuro tan bonnani sarde o mi wimo sarde ko gurduba woni ɗo mbaɗo ko gurduba ala ko dañaka ɗo fofo dañama ɗo ko daña ɗo fof kadi e wuuro he ko Allah ina ɗum Saydou Tidiane Samba Touré e Allah ina ɗum e sardin o ala fof komin koccani ɗo min dañi ɗo fofof min guuri hen min gurni hen min ñaami hen min ñammini hen minen seeɓeɓe dariɓe gonɓe ɗo ɓe ala fof komin dañani e mbaɗo guesa badañi beyi badañi baali badañi haynayi badañi hay cuɗari ala fof ko dañaka ɗo so keɓi joni a andata e hoorema aɗa wanno poriyel ma ko kedduɗa e gurdam ma kedduɗa e ñamna e dépasse ma aɗa wanno e poriyel ma so yangue dawi ko hen ittata min aɗa ñamlata hay saaha goto e faade yangue fof koye guesa he emin jetta Allah noon min jetta sagataɓe wuuro ngo min jetta semeɓe wuuro ngo min jetta dariɓe ummoto e ladde gara taw min ɗo pewnana min kadi haaju amen ha feewa hono no mbaɗɗa ni mima hajja yallah junno ha juuta yallah junno gurdam ya teddu gara suudu emin jetta Allah min jetta jool yongo yawta mo yawani min ko Oumar Ly kañum ardi guesa ba coordinateur amen kañum ardi guesa ba o fettani mawɓe o denkani sukaɓe sa dañi facture ma ari a dañi a yooɓi fore fotata mbaɗa ha dañƴa ha jeewoya gadda jooɓa taw wiyanima o denganima foñanima ha wuttama seeki min mbiya noon yallah junno gurdam yo Allah yettin cagatagal hajja min beltima yo Allah junne gurdam yo Allah rokke sago ma yo Allah hokko jiɗɗa eɗen e ñamon laaɗo Allah eyyi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe piindi eɗen ɗo eɗen kuccodiri e coordinateur meɗen o woni coordinateur jardin Agname Liduɓe Oumar Adama Ly Oumar Harouna Ly mo ganduɗa ko kanko woni coordinateur o wonɗo daariɗen ɗo noon ɗo daariɗen ɗo Oumar caggal nde min calminma min beltanma kadi min namdoma en tant que an tan gorko e hakkude rewɓe beele ene weeɓi gorko liggodade e rewɓe d'abord bon on calminama Piindi TV onon fof on calminama on beltanama on mbiyama kadi bisimilla moon a weltanama an Salimata Dia ko
mbaɗɗa ɗo ko weeɓani ko hunde sande liggodirami ɗo ɓe ko jinnabam hen ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe ngala hay caɗele goote gowni liggodirde rewɓe weeɓani kono kamɓe ɓe mettani liggodirde ko yimɓe moƴƴuɓe inchallah ɓe ngala hay probléme gooto eyi machallah ko an woni coordinateur o min mbawi andude holno gonɗa coordinateur o kadi en tant que coordinateur holko woni golle ma ɗo e nder jardin o eyi gollam ɗo e nder jardin he kam woni coordinateur kam ɓooyi ko mbattum liggodirde mabɓe ɓooyi inchallah min jogui jardin o min rewinto foof relevé min waɗata min uddirta kadi kala hen ko boni ko min fewnata eyyi facture aji mabɓe foof ko min nawata min fewnori mi artirta kadi mi tottaɓe inchallah kala hen mo tottumi kadi ala hay caɗele goto ƴettat facture mu yooɓa mi foti yoɓirde ni so yoɓama kadi arti kadi fewne jooɗe eywa bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pin TV eɗen ha joni émission meɗen Debbo Africa mo ganduɗon ko ɓinguel moon bandiraguel moon dewel baɗiraguel moon kewmini wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani buuɗi sippatoroɓe sippata jaam ɗi hande noon woni ko mbiɗen koko émission e nder émission ngaji ko émission kadi baɗɗo important par ce que gattuɗen tigui hande koye nder Fouta Toro kadi eɗen gandi Pin TV ko télé fulɓe ko télé jiɗɗo tan yaltinde kala kone ɓamta pulago eɗen gandi kadi en mbawa dañde ko ɓamta pulago ha ɓuuri ndema en mbawa dañde ko ɓamta Fouta ha ɓuuri ndema nde tawno ko ndema ko ɗum wuura tagi hande eɗen ɗo en jii jardin o en kolliri fof eɗen noon joddi ɗo e rewɓe Agnam Lidunaɓe so nani no mbiyon rewɓe Agnam Lidunaɓe kamɓe mbaɗi représenté rewɓe foof ɓe ɓuuri ɗo ɓe keewi kono yama kamɓe fof ɓe tinani soɓe tinino hande jardin o heewano del kono wonɓe ɗo ɓe tan ɓe mbaɗi représenté heddiɓe kadi ɓe timmi ɗum kadi noon eɗen joddi ɗo e présidente rewɓe mo ganduɗa ko nene meɗen Houleye Demba Ba kadi ko debbo mo ganduɗa eɗen teskiti ɗum guilay cukako meɗen ko debbo dariɗo guilay ONG uji ha foof kala ko nani e pelle ɓamtoje rewɓe ko way noon omo heewi yaade hen o dañi o artiri walla o dañani kanko kom omo waɗa fodde makko ha heddo noon heddiɓe mbaɗa fodde mumen walla ko way noon eɗen ɗo jodde makko nen men Houleye Demba caggal nde min calminma min juurima min mbaɗima présenté guilay nani ko ha joni artude e jardin o tan on kolli min palanguji ɗi on kolli min jardin nder o guilay vertus o hay tout donc min garta tan ha joni e nder oɗo jardin komin jii hen ko ɓuuri ko hawde min jiiɗo palanguji ɗi keewi kono plan foof moni foof jogui ko robinet muɗum holno ɗum ardi nen Houleye e min calminima salamata mane wondiɓe ma min ñaguima Allah moƴƴere min ñaganima on Allah jahone jaam ɗaccon jaam tawoyon jaam ɗo e liduɓe goto rewa lewre Ali Paté Jamli sippa Jamli haada Jamli Albasil Jamli sippata Jamli goto rewa Mamadou Beeli wona goto rewa ko goto kewɗo ko goto mo daroɗo ñimbi liduɓe Bosoye Beeli tati woni liduɓe goto rewa lewre Ali Paté Jamli wuro Almami Mamoudou minen rewɓe lidunaɓe min hay goto e amen yahani e gueɗe aduna min jeehi koye gueɗe Allah min jeehi koye gueɗe annabi kala ko Allah wi kadi ko ɗum min mbi minen min mbaɗani ɗo so wona ndema noon ko sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko jomiraɗo yamiri saabu sa remi a dañi tan a suurima saabu sa remani a dañani a ñagoto demɗo walla ñamloɗa ɗum kono neɗɗo joɗota ko ñamani emin jetti Allah noon kala ko jiiɗa ɗo koye ndema he emin dañi ndema ka min dañiri ko Allah e nelaɗo Allah sektiji yani sababu sagataɓe lidunaɓe ɗanniyankoɓe mumen wonɓe e ladde min dañani e laamu min dañani e woɗɓe min dañi tan koye Allah e nelaɗo Allah sektiji yani sagataɓe liduɓe e partenaire uji men France faami Zamide Agnam e Emi e Ligui ko ɓen mbaɗani min ɗum ɗo Samba Touré haɓani hitani ko kañum hen jamma e ñalawma heege muɗum ko muɗum sa yi rewɓe lidunaɓe hande dañi ko Allah e nelaɗo Allah fittano mumen wakki sakkusil mum yaaha mbiyani ko galle mum tan dañani en wawno arde sooda ɗo leydi ndi foof waɗana hoore muɗum kono wi ko kañum añinande ko neɗɗo fina ñamani añinande ko neɗɗo fina sagginani o wi kanko yiiɗa hay goto wasa aɗen on noon ñambi ko rasulu min mbiya sago yiɗo e sago gaño Allah rokkuma sago makko kadi ɗo kala debbo mboɗo wawi wiide dañiɗo kono sotoro kala debbo beyi coodama hen baali coodama hen kiraɗe kam ko hen dari koltuji koltama hen a faami hande kala debbo ñamliɗo ñamlaki wuttude ñamlaki faɗo
paami jiyaɗala noon guuɗo wiyata ñamlotako ane bande en wallahi ne yaaji a faami ko mawɗum alhamdulillahi gurtu hakkude rewɓe e worɓe natti ɓesɓe goto fof ɓinguel ma ne yaade ñaago toon aɗa joni cukalel no potta neɗɗo tan mbiya ɗum baba hokkam buuɗi ɗiɗi hande cukalel watta ɗum ala cukalel waɗata ɗum ko mawɗum alhamdulillahi ete mbaɗo e guesa koɓe tuggi 2001 faade ñallal ngal hande hay debbo goto wiyaka addu ɗum ɗo mbaɗaneɗa ɗum ɗo min ñamlaka ba min ñagoyaki Allah e nelaɗo Allah Samba Touré sagataɓe liiɗo ɓe gaddino dañiri gaddani min ɗo min mbi tan ko min jiiɗi ɗo min kaaɗe tampere emin jiiɗi ko ɗo min kaaɗi min o Houleye Demba procès mabba fuɗɗi adan ko million ngaji 12 e temedere e nogas ujunere 12 ujunere e temedde jeeɗiɗi e buɗɗiɗi mbuɗu e 12 mbuɗu ɗum woni procès mabba adan ba waɗira ha paari digo waɗa kede weccede mabba waɗira e oɗo di ɗum woni premier mabba refti hen mbiya yo forage o yo waɗe ko sato oya waɗano ɓoggol ummi wuuro ari ha ɗon yimɓeɓe fof jii nden ko oɗo Houleye Hammady Ndiaye renannoɗo ndiyam ronka kanko Samba Touré kadi o waɗi financement o dañi kadi ɓuuri kadi komin daño o dañi oya sato watta ɗon o faami woni ndiyam liidunaɓe keeɓi ndiyam rewɓe liidunaɓe keeɓi ndiyam sarde mumen o wi sarde o tade kadi rewɓe liidunaɓe bakkili kala ko jiiɗi ma wat woni ngala ɓalal sato gonɗo ɗon o forage gonɗo ɗon o a faami o wi joni noon no mbaɗirton ni kadi no muusi yo ndiyam yuppo ɗon tawa goto mon fof ene ñaɗa ɓe jana ɓe pelɓodira gaño o yeehi kadi o wi joni holno jiiɗo ɗon mate oɗon jiiɗi goto fof ƴeewa robinet mum ɗum way mbimi Samba Touré ɗum de weeɓani kono so dañama ɗum ɓuuri nde o yano kadi o ala haaju ala hammo hawo dañi somi teskima temedere e nogas robinet nanɗo debbo fof koye robinet muɗum ene waɗa ɗine ndendi kono heewani joni a faami o yeehi o dañi debbo fof dañi robinet muɗum o waɗi hen météreje nogas raccord hay goto rondaki machallah en keɗima présidente Houleye Demba Ba en nani kadi ko haali kadi o yañima hen machallah ko haali fof ko hadi kadi fof kadi ko fiiɓi fiftora ko nde tawno neɗɗo sene haala gonga hulata machallah eɗen gandi kanko kadi darde makko e cuusal makko o haali o wi mon fof jogui ko robinet mum enen eɗen gandi hande hay peeji ɓurɗi wadde développé ɗum ni weeɓani hen so tawi en dañi ɗum mon fof kadi yano hoore mum kadi kamɓe rewɓe ɓe kaali ɓe mbi hande alhamdulillah rabbil alamin Allah oɗo jardin omo suuri ɓe par ce que goto e mabɓe foof hande so fini ene dawa ɗo wonko dañata ken artira e nder galle muɗum wonko dañata waɗa weccet waɗa e nder posere muɗum kono kadi hay goto e mabɓe ko ɓuuri hen hewde yahata ha fina yaha soodoya liɗɗi ha soodoya ligguima ko ɓuuri hen hewde ko ɗo taƴata arta nder daggal muɗum ɗum noon wadde eɗen gandi ko ballal hay worɓeɓe par ce que kalɗo gorko waɗanno dépense 400 ene wawi taw ɗon ko 100 yaltinde taw 100 keddiɗi kamɓe keedi hen ɗum woni ko mbiten kalɗo gorko dari moƴƴi debbo so darima ne wawi moƴƴude ko ɓuuri ɗum wadde noon ko wiide tan bandiraɓe ɓeɗen kadi mbaɗa kadi lancé message surtout état o laamu ngu eɓe kaala haala ndema eɓe mbiya eɓe jiiɗi wallude yimɓe ndema saɗa walla neɗɗo noon yataw ne wawi woni ko mbiɗen ko ɓuuri welli jingande ko teɗotoɗo wona biyo goppe o waɗami rewɓe lidunaɓe kamɓe padani ha laamu wallaɓe kadi gandon kala ko wonɗo e nder Agname Diduɓe min ganda wuuro wongo min gandi wuuro amen go kam adara ala ko laami waɗi ɗo so tawi ko dispensaire amen ko minen mahani koye amen école aji amen ko minen mahani koye amen oɗo jardin hande mo jiiɗon ko ɓiɓɓe Agname lidunaɓe mbaɗi ɗum kadi e yettude Allah yettude sababu nde tawno kala mo yettani sababu yettani Allah en jetti baba meɗen douanier meɗen kadi mo ganduɗa ko idole men enen kala so tawi en darima pour sawde yidde haɓanade ɓamtare wuuro ngo woni baba Samba Touré ko neɗɗo dariɗo e nder leydi ndi ko neɗɗo kadi dariɗo e nder diwan o foof kadi wona liduɓe tan omone darini Agname foof par ce que tawi nanama hande alda jogui ko Agname foof ko Allah e makko wadde noon so tawi yimɓe dañi ɓiɗɗo baɗo noon ko yettude Allah yettanamo Allah kadi ñaganademo Allah moƴƴere min kadi Sali Dia mboɗo andi hol estime mo jogue yam mboɗo andi hol teddungal ngal o jogue yam mboɗo andi kadi hol korso ngo jogue yam o wiyatemi e kala saaha salmata mi wiyama nam o kala ko jinnomi e ɓiɗɗo debbo a hokki kam ɗum par ce que jinnomi e kala saaha ko jibinde ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ko dariɗo kadi mboɗo andi an koye ɓiɓɓe amen rewɓe dariɓe gonɗa ɗum noon sen dañi baɗo noon ko yettere Allah ko wiide kadi yo sukaɓe lidunaɓe foof ndewe
e rewande makko yo ndewe koyngal makko par ce que en mbi so wiyama yo so doole donki yo doole keɓɓa so tawi dañama yo doole keɓɓo gila doole donkani wadde ko wiide ɓiɗɗo liidu añam liidunaji gila debbo hay gorko fota wadde baissele bara tawde eɗen dañi ko wayno Baba Samba Touré en e nene Houleye caggal ɗum wonko min jiiɗo ko ganduɗa weeɓani min jiiɗo ndiyam kewɗam par ce que enen fof ɗen gandi hande ndiyam wonɓe ganduɗa ngala hay ko jaari hayɗo e Sénégal wonɓe ganduɗa ngala ko jaari jarat koye ɓulli en jii ɗum ɗo e nder Fuuta ko wayno bonji en sa yi bonji koye après Wourossogui kono sa yi ɓe jarat ha joni koye ɓulli enen min jiiɗo ganduɗa ko satoji ndiyam gaga forage mbaɗo servir wuuro ngo taw yimɓe ene jara min jii oɗo jardin wona forage goto ɗum holno mbawɗon dañirde ɗum eyyi ɗum de ha hande eɗen garta e Samba Touré ɗum de ha hande eɗen garta e Samba Touré kañum addi miijo tawi min jooɗima ɗon mataw ma won hitande koye robiñaji alda min gonno ma won hitande wuuro ngo yarani o hokki miijo yo yimɓe ƴeew so tawi wonɗo mbawi wullitade dañana koye mumen ndiyam yimɓeɓe fof jaadi hen so tawde a wawa waɗande hoorema a dañi biɗon ene ƴeewa holno dañirɗa a tawtat ɗum rewɓe worɓe sukaɓe mabɓe wuuro ngo fof rendi bene jiiɗi ɓe darani o darani ha sato gonɗo nder to o daña sato gadano daña min jalti añam min jalti alda ndiyam alda tan kam min jalti hen e forage wuuro molo joni noon Allah waɗi o wiɗa on ɗon goto wawa jogade wuuro ngo fof jawdi e sardin o e yimɓe fof wawa jogade ɗum o waɗi kadi lajji hawo dañi gonɗo saragalle Djiby Ñokkano o dañi ɗum ɓeyda o woni ɗiɗi ɗin kadi dokka ga henna joni noon Allah waɗi gasnoɗo ɗon ɗiɗaɓo o weccen muɗum hedde makko nde weccen mum heddino e makko yiiɗi yaade a andi neɗɗo wawa funtude gando e résultat ji mabɓe o yii Samba Touré yi ene rewama million ngaji ɗiɗi dewɗi nayi wonno o wodi hen ɗomi kaldi heddi ɗiɗi o wi joni noon ɗiɗi saɗa yiɗi mais wa ala joni kalis kono mi asanma forage goɗɗo o wi eyyi o tawi min ɗa o wi min de gasanoɗo en o ɗo ponno yettade ɗo yettaki ɗon omo foti ruttude en kalis kono noon wi ko ala kalis so tawi oɗon mbawi dañde million ngaji ɗiɗi battone million ngaji am ɗiɗi nawon o asa noon forage mbimi somin mbawa min eto wona noon yo Allah waɗi min jeehi min to kees wuuro min ñamli toon million emin jogino million min batti hen woni ɗiɗi min tottimo ɗon haade min ɓennude million goɗɗo mo joguino ɗon o e nder jardin o ko onon rewɓe liggotoɓe e nder jardin o ɗon ndendina kalis o ko hen daññon oɗon million koye weccere amen ko hedde contrat ji ko hedde ndiyam foof min joƴƴina hamin dañi ɗum min ɓurino ɗon ni ko hunde ne bona pewne ene kadi aɗa yoɓa facture ɗum ɗo henna kalis joɗotako kono wona ɗum tan min joguino alay saago noon kalis jottako so tawde ari kono fewnire ko boni fof fewnire hen walla aɗa kadi manquire facture joɓa hen ko ɗum tan mbaɗata ɗum noon min jeehi toon ɓen ñamli min million min batte million momin joguino min tottimo o totti ɓen ɗon a faami gasani min on woni gonɗo de o nder lowre nde ɗo goɗɗo nan ɗon yante ɗi to woni tati aɗa andi kay ndiyam mari oɗo forage mawɗo mo coynotomi ɗo no ɗum ko sato ɗum ko sato woni ɗo forage o nana galle Djiby Ñokkani to guila forage kiɗɗo woni to ɗin ɗiɗi goni toon ko ɗiɗi goni toon hen kanji noon ko sato majji woni ɗo oyto sato wiya ko ne famɗi gonɗo nder wuuro ne famɗi wawa jogade wuuro ngo foof oɗo waɗa ɗin toon min mo amen o gonɗo e nder sarde o jokka hen kanji tati fof ne jokkodira ɗi ƴoga sato o a faami ko ɗum waɗi noon machallah laaɓi wi ceer nen Houleye ene heddi oɗo nanɗo ase o gasani ko joni gasata oɗo nanɗo ase o so gasi waɗata ko nayyi woni nayyi e nder wuuro ngo ɗum waɗi hande oɗo saaha wona wajori jomiraɗo to banggue ndiyam wiyete ko yo jogore jaam hande ndiyam wonko min sohli hande ko wona ndiyam ko mawɗum ɗiɗi nanɗo e sarde he ɗiɗi nanto fofo jokkodirama Allah newni ndiyam
ko liggore dañama hande oɗo saaha nde o ari ɗo ñanden goram ɗo jooɗe kiɗo lekki ɗi jooɗi ɗen o wi holko yo joni noon ko hafere ndiyam min mbiya ala ndiyam Allah jarama a jarama wiyata ko yo jogore jaam kono ndiyam ɗum kay ko goɗɗum kono hande wona ndiyam on banggue min poftinima Samba Touré so oɗo gasi Allah jarama a jarama ndiyam kay hande wiyata ko yo jogore jaam yo Allah rewnu lawol kono lidunaji hande sohlani ndiyam tawde guure fo ene gara nin ƴeego ɗo ndiyam 4 sur 24 ndiyam ene doga kala nde uddiɗɗa robinet ma a tawat hen ndiyam hay goto ƴogani e galle bandu ko mawɗum kadi goto foof ene jogui robinet e galle mum so facturel muɗum ari ne dañi fof yoɓa ko mawɗum alhamdulillahi caɗele ngala hen machallah Seydi Ba nani e nder haala ma a wi so tawi hen sahaji salado yonti on battat yaade haɗo wiye wala hawla mabɓe ɓe gaari ha heewa ha dokkon baali ñaama ha par kadi ruufe mbaɗa andi kadi no salado wayni yama ligguimaji keddiɗi fof ko noon mbayata te enen fof eɗen gandi hande peeje goɗɗe ɗo goodi taw wona rem tan ñaama tan waɗi rem ñaama rem guura hen rem kadi mbewa hen ha mbewna hen woni ndema jaajka ganduɗa aɗa wawi ñamde hen jeeya ha mbatta yaltini caggal leydi woni ndema ko ganduɗa so tawi a rimi a paari a dañi suppame walla hay sinno ko salado aɗa wawi dañde hoto moftatamo so yeehi o manque taw aɗa wawi yaltindemo jeeyoyama surtout ko wayno ligguimaji keddiɗi par ce que ɗe jiiya hande hayɗo e leydi he liggum ummo guila Maroc adde yeegade aɗa wadde on ko moftaɗo so wona no moftaɗo ne waɗi no fenira o yettata ko ga o bonatno koye lawol beele oɗon jogui miijo wawde ƴewde peeje no ƴewinoɗen peeje hayso wona e laamu par ce que en haala haydara ko walanmo laamu wawan en e ballal Allah e ballal partenaire uji meɗen e ballal baba meɗen Samba Touré wawde widemo yo wallu meɗen wawde ƴewande men to ganduɗa taw ko moftirde ndema so remama ha parama taw son jeeyi ko heddi ko oɗon mbawi moftude hen taw so yi ha manque oɗon mbawi continde oɗon jeeya hen walla wawde yaltin ɗum ɗo ha mbawon yeydu ɗum caggal leydi beela wawa ndema ka wawa ɓurtu ɗo mbawon hebde hen nafoore ɓurde nafoore nde keɓɗon hen nde eyyi ɗum ngal jaɓɓal kay min ɗiɗo duuɓi tati emin hen ɗiɗo duuɓi tati emin hen dañde suudu ɗo min mofti hayɗo joni min binditi kadi o nawi wona kadi o ɗumninani omoni hen o dañani tan taw kono kadi kala garɗo ɗo min mbiyata ɗum ko emin jiiɗi suudu moftirde emin jiiɗi ko waɗete transformation a faami machine ngaji ne goodi no waylira butelaji ne goodi ɗo mofta grillage uji ne goodi ɗo lijjim fawa taw ne wiiye hen hitande duuɓi ɗiɗi taw bonani ɗum foof emin gullito hakkillaji amen nani hen mata ko Allah newnani ɗum tan kono ala jaɓɓuɗo koyngal mum momin kaldani kankone kadi o moni hen o dañani tan taw kono o moni hen kam min gullitima ɗo ko wona goho wona ɗiɗi saabu sa dañi a dañi ɗo moftuɗa ɗum ene moƴƴi ɗum min cuwa dañi ɗum taw a jarama Seydi Ba mboɗo andi hankkandi eɗene seɓɓitinde yewtere meɗen eyi kongolam ngol cakkittomi tan fanude ma ko widema hol message mo mbatta lancé e état o woni ɗum holko ñagotoɗa e laamu ngu nde tawno guila fuɗɗode yewtere meɗen mbiɗen kala ko yiyaɗo e wuuro ngo ko enen ɓiɓɓe wuuro ɓe mbaɗi ɗum Allah e darde ɓiɓɓe wuuro ɓe e partenaire uji men mbaɗi ɗum kono eɗen gandi laamu ene foti wawde wallude e guure ɗe ene foti wawde wallude leydi ndi surtout noon ɓe tawɗa eɗen daari ɓe ɓuuri welde wawde wallude par ce que ɓen kam sa walli ɗumen tan ko yaaɓe sa puusi ɗumen ko yaaɓe sa puusani ɗumen ko yaaɓe ɓen ɓuuri welde puusde hol message mo mbatta lancé surtout banggue laamu ngu surtout kadi en tant que enen ɓiɓɓe fuutankoɓe jooɗiɓe ɗo eɗen gandi so tawi campagne uji ɗi paandima laamuji ɗi ene ngara ɓe mbaɗa men promettre hunde fof mamin mbaɗon on ni min mbaɗon on ni kono so ɓenni haydara en jiyata e banggue ndema ka woni kalten eɗen gandi ko ndema jogui leydi ndema jogui développement leydi e banggue oɗon holko mbatta ɓen lancé message beele ɓe gara ɓe tawton e jaɓɓal gonɗon ngal beele hande mi wiyani fuutankoɓe tan beele Sénégal naaɓe foof hande ene mbawa timtade e nder Agname Lidouɓe ene jii ko Agname Lidouɓe mbaɗata ko ha guure goɗɗe mbatta wawde arde ene mbawa liggade e nder Agname Lidouɓe e banggue ndema e jarama salamatam minen kayde min gullitima ko wona goho wona ɗiɗi sa yi min Houleye Demba guila 99 mboɗon dogay microfinance 2014 ha 2001 ko min woni PCA banggue crédit rewɓe Agname kadi mboɗo andi ko woni hen mi wiyata yomin mbaɗe financement saabu financement ko ñamade sa tottama hande a waɗat apport
sa tottama temedere ujunere ko famɗi hoade 50 ujunere sa tottama million famɗi ko ardinata 60 min mboɗo andi ko woni hen taƴaneɗa lebbi 8 dokketeɗa ko lebbi 2 e lebbi 8 mata aɗa wawi ruttude on kalis wona wawa ɗum waɗi min mi ñagota ko financement de kadi kala ñagotoɗo financement mboɗo wawi wiide so tintini kam ñagotako financement wona financement dokkal ko ñamade minen somin ñaago min mbiyata ko yomin balle nomin liggori yomin balle nomin moftirke ha kaake amen kisa minen min ñaagoto laamu ngu ko yo wallu min komin liggori min cohlani financement de minen min cohli ko rokkede komin liggori somin tottama komin liggori somin liggorima min nattat sohlude wiide yomin rokke saabu saɗa liggo aɗa daña tan a wiyata ya rokke kono sa jooɗima jonde ma aɗa wiya ñamlam enen poyɗen gandi microfinance min mi liggima hen 99 ha joni mboɗomi hen min wonno PCA mabɓe komi sellani rawande ko woodi mo joknumi yo jogo mboɗo andi ko woni hen sa tardi so wiyama le 10 ka berso sa jooɗima ha tisubar yoni a addani 5 heures ndeɓe uddata bureau mabɓe tar ko moto darima damal suudu ma soɓe mbaɗima noon laabi ɗiɗi tataɓol ngol ɓe mbiyanma ko yanoto birga aɗa andi kay koyere ko ɗon haadi te so tawi mbuɗu waale ma jamma sa pini ko bu sappo mbattata hen sa ƴetti temedere ujunere wonta million ndeke neɗɗo min ñagotako minen min ñagotako microfinance min ñagotako ɗum ɗo de financement de min ñagoto koɓe dokku min kaɓirɗe min ñagotoɓe yoɓe mbaɗan min terrain ni hande min natti husrade posone minen min kutorto ko dorde min kutorto ko ɓiɓɓe leɗɗe min pewna ha feewa min mbaɗa produit ɓe e guese amen minen min mbatta posone min ñaaguiɓe ko matériel timmuɗo min ñaaguiɓe koko addata ɓuɓri saabu guesa ba hande caɗele muɗum ko ceeɗu so ceeɗu ari ko gawɗa toon foof ko ma Allah yamira kono ko seeɗa dañata hen sababu no gulekki no foora ha ɓurta gulekki forde minen ko ɗum min ñaaguiɓe yoɓe mballu men e matériel kadi kala kone dilla e ndema koɗɗo ɓe gari yoɓe gari amen saabu emin mbawi wasade ɗo région de Matam debbo ardaki min e ndema debbo ardaki min hen de somin dañi kala ko hay soɓe mbaɗanani min yoɓe garɓe kalan min tan bawɗo wonde foof noon laamu ngu e ko wona laamu foof kala garowo ene ara yo wonko addani min kono min ñagotako ballal ñamade min ñagotako ɗum min ñagoto ko matériel min ñagoto ko nomin ballira ndema no wurdata ha neɗɗo wawa naftude ɗum eɗo moftete ha wawa naftude jomum ɗum min ñaagui kala bawɗo Allah jarama Seydou Ba woni no mbiɗen ni ko ɓuri ko fayde e ngaari ndi heƴani e barme o ko jiɗɗen haaldude ko fof ɗen gonɗe en mbawata haaldude ɗum te mboɗo andi mine ma émission meɗen wona émission goto wonata nde tawno hayso wona banggue ndema ka aɗa humpiri e banggue ONG uji ɗi ko wayno no ko wayno yama so tawi gurdam men juuti min gartoyɗa taw ko lawol gongol ɓuura yaaji kadi mbadden yewtere ko fayi oɗon banggue kono hande émission meɗen debbo Africa en gari hen ha ɗo ko dokkonoɗon hojumuji kuuɓi konngol ma mbaynigo nen huule garen mbaynoɗen bandiraɓe gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo eyi min jetti Allah enel alala sekti Diane Sarif min jetti bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe foof nde tawno goto fof joƴini ɗum ko nafoore joƴini ɗum ɗo ko ɓamtare joƴini ɗum ɗo ko yidde hoore mum saabu sa yiiɗi dañde tan aɗa yiiɗi hoore ma saabu sa dañani tan a ñamloto poso ma a ñagoto ɗum a batat ɗum force sa fini ala abbere gawre suudu ma tan a domata koddiɗo ma ɗum weeli metti reedu joɗata ko meeru emin jetti Allah noon e laɗal sekti Diane min jetti jinnaɓe ɓe min jetti worɓe amen ɓe ganduɗa kecce ngala e mumen goto hen foof joom galle mum ne waɗi ha timmi ɓesgu muɗum ne waɗi ha timmi kam ko dañi foof ɓeydat tan saabu hande ala tan amen biyowo kañum wuuri hoore muɗum sa dañani e joom galle ma daña e ɓi yumma walla daña e ɓiye walla daña e bande koddiɗo ma a paami kono kadi anne aɗa daña seeɗa aɗa watta hen emin jetti Allah e nelaɗo Allah sekti Diane emin jetti ononne kay onon arɓe ɗo ɓe on gardani ɗo politique on gardani ɗo goɗɗum garduɗa ɗo ka ɓiɗɗo lidunajo ɗum adduma ɗo sonno ko politique addunama en jooɗota ko ɗo goto fof wonɗo yidde mum woni adduma ɗo ko débolog ma adduma ɗo ka jibinande liduɓe annene sa yaɓɓi aɗa yiiɗi yaɓɓitande liduɓe emin jetti Allah min jettuma hen salamata yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande yo Allah moƴƴin battande nenam ko dañƴa hen hewde famɗude yo Allah rokka naftorade an e bande en foof goto fof yo Allah rokku ɗum ɗo fawi guite muɗum dendagal noon ɓiɓɓe liduna wonɓe ɗo arɗo ɗo ɓe garani ɗo min jetti Allah min jettima Allah jarama a jarama
aɗa wawno mofde juuɗe ma saabu min mi tinani oɗo ari ɗo ko an tintini min sa tintinino min man tawde ko seren mi gaddamo ñebbe walla min defanamo ngeele a faami min jetti Allah e nelaɗo min jetti ɓinguel garduɗa guel ko bandiraɗo ɓi belli buso o on jarama min calmini on oɗon jarlo oɗon japo nenam yallah junno balɗe moƴƴino battande min mbasi yo noon tinnoɗe hankkadi ko onon jeeyi aduna minen kala komin mbaɗi hen ko pette hirsangue neɗɗo wurata duuɓi 60 miijoni wurta goɗɗum ko Allah welete kono hankkadi ko dañatno dañi heddi ko onon mbatte hakkillaji kala noon ko de bolog ma nawani politique nawata yo de bolog ma naw so de bolog ma nawani woni de bolog ma ko dental wona politique dental kala ko dental waɗani haydara wonata wone dental gonga ni so politique ari goto fof ne yiɗi ɗo fayi goto fof wonɗo yiɗi kono ko ndenduɗen so ari ndenden ɗum nawata wuuro yeeso ɗum nawata diwan yeeso so kala hen gueɗel garguel goppen guila pewnen guila ha peewa ko ɗum woni ko nawata yimɓe yeeso yo Allah ɓeydu balɗe e barke yo Allah junno ñamande nenam jafoɗa noon mi anda so haalima machallah haalima kadi haalama foof o rewi lawol wonani waɗani accident saaha waɗe kossa ko wiide bandiraɓe kadi en jetti Allah en jetti yimmiraɓe meɗen ɓeɗo sarhiɓe en goggiraɓe men e dediraɓe meɗen ɓe en jetti Allah kadi en jetti yeeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti Allah en jetti ardiɓe galle o woni kewmi wiide ni so neɗɗo naati e galle tan o yetto Allah yetta sababu o noon ko ha Dawoudou Moussa Dia gorko mo wendu bosoyaɓe baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi ko mbaɗani en jetti Allah en jettimo kono noon sen mbi Dawoudou Moussa Dia tan en mbiyat Harouna Moussa Dia ko ha tour Burkina Faso gorko mo ganduɗa ko nafoore mere seɗen kala kadi haala ndema alay saago ciftoro en Harouna Moussa Dia par ce que ɗen gandi ko Baba Samba Touré e partenaire uji muɗum e rewɓe lidunaɓe mbaɗi ɗo e nder Agname liduɓe ko ɗum tigui o waɗi to e wendu bosoyanaɓe kañumen kala dariɓe mbiyata ko ngala caɗele hande rewɓe wendu bosoyanaɓe foof hande nana machallah guuri e nder ndema ene cuuri e nder hen wadde noon kankone en beltinirimo émission on kanko Harouna Moussa Dia eɗen mbiya kankone yo Allah hebbino hono makko e leñol ngol nde tawno waɓen mabɓe so keewe fuuta tan ene wawi hankkandi fuutankoɓe jalte hokkere jalte tampere ko heddi ko wiide bandiraɓe yon ɓeydo wadde abonné e nder Pindi TV yon ɓuur kadi yañude ɗum yon ɓuur kadi wadde ɗum suivre yo partenaire uji kadi gar par ce que Pindi TV ko télé men ko télé fulɓe ko télé ganduɗa ko télé yiɗɓe tan ko ganduɗa kala ko woni ɓamtare fuutankoɓe wadde son jii hande en gummima guila Dakar ha Fouta en gari yidde yaltinde Fouta yidde yaltinde rewɓe fuutankoɓe yidde hollirde kadi holko woni ɗo ko ha joni koye pulagu ngu ha joni ko yidde fuutankagal ngal en jetti directeur médecin général ka Abou Samba Diop mawɗo ardi bonnani sen mbi Abou Samba Diop tan ma haqqillaji jaa ha to RTS journaliste mo ganduɗa ko parnorɗo fuutankoɓe kala nde mbiɗamo eɗen gara gaye eɗen jiiɗi arde gaye o wi ko omo wondi he coftal omo yiɗin ɗum par ce que omo andi kala ko gummaniɗen ko hunde nde ganduɗa nafoore wadde sen mbi eɗen ƴetta télé ɗe eɗen gadda ɗum Fouta ɗum ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde o yadata o dolni en kadi o walli en kadi no garduɗen en jetti Allah en jettimo eɗen mbiyama kadi dendagal rewɓe Agname lidunaɓe fof calminmamum juurimamum o beltanimamum eɗen mbiya bandiraɓe kadi kala ko feewe yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓurina en kono noon yen gandu tan ko jinnoɗen ko haalde ko fof wawi hejji hen kono ko ɓuuri ko wadde nafoore en kaali kadi yo bandiraɓe ɓe gandu tan yo mbattu haqqillaji mabɓe tigui e ndema yo mbattu haqqillaji mabɓe tigui e dental par ce que ɗum ɗo fof ko dental te ko dental woni doole te kalɗo yimɓe ɗiɗo tato nayo sappo ɓe ndenti koɓe mbawi wadde ko goto wawa wadde ɗum ƴewata ɗum tan koye balal kuɗel balel gotel ene weebi soƴƴude kono balal so renti soƴƴude ɗum weeɓani wadde denten ko dental woni doole rewɓe lidunaɓe paami ɗum denti wadde noon yo rewɓe bosoynaɓe mbaɗ noon rewɓe fuutankoɓe foof mbaɗa noon mbeɗa eɗen jalta nde ɗo hokkere nde gonɗen surtout reboisement o arde ene ƴette ene awa leɗɗe ɗe gawen leɗɗe ɗe par ce que ɗen gandi Fouta ne wuuli te ala ko wulni Fouta sona leɗɗe men foof maayi par ce que ɗen gandi ko leɗɗe noddata tooɓo wadde yimɓe paye e reboisement o gawa leɗɗe ɗe keɓa tooɓa keɓa kadi wawde dañde ko guude nde tawno ko ndema jogui aduna o Allah jarama on jarama ha lawol gongol e yewtere kadi goɗɗo taw kadi ko invité goɗɗo jaam to jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltande duumen men Allah jarama on jarama so ko plena animal mon Africa